assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti mon feen jagoluna ay Al-Mourabitoun tawdon jeba Kumpital e demgal pula ngardini di ko ni sifori kono jagorgal kaltangal to bangi ko faati jokkudiral hakkude leydi men e leydi gode o tawtarama ko faati batuto leydi to lamorgo America kono wuro New York to bangi ko faati heblo wadi do tedden titeri hono happa to bangi ko faati hono jawr gal kal nagal to bangi ko faati dunde europe wadi jilu to leydi e mali kono tigi min jetti mon no feen jagudon ay Al-Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular no mbirani ni e gardini di tawde kay e ngari to bangi faccir hono Ismail wul Cheikh Ahmed jagol gal kalfnagal ko faati jokkundiral hakkunde leydi men e leydele godde kanko de o tawtaram hono batuto New York to taw ko fedde halfenere ko faati kisal windende ko kambe banno hono nguudo no batu tawtaram dum non hono leydele kewde sanne kono ono do wadi ton hono batu ko faati jagorde hono leydele arbebe kalfnere ko faati hono jokkundiral hakkunde e leydele arbebe e leydele godde dum don sabi hono Ismail wul Cheikh Ahmed kanko ne o wawi ton halde inde Mauritanie ngam kadi be jewtanno hen koto bangi ko faati odo saha ko wura to bangi ko faati leydele arbebe gilani to bangi ko faati cedele mum ha yottini hono gonka mudum dum non kadi be bawi dum yottinde hono fedde halfinde ko faati hono kisal winderde ngam wosundirde hen to bangi ko faati hakkilaji ha yottini to bangi ko faati miijoji dum do fof ko ngam yidde tan nawrude ko faati hono odon fannu yesu te non to bangi odo saha ko wura e leydele e arabebe be to bangi ko faati nokku kalfinala ko faati golle do be mbawi do wadde jonde taw kadi be jodino ko to bangi ko faati lapul taw ko sardiyan kobe hono dunde europe ina wane be mbawi yewtude mabbe hono gede kewde sanne tenol to bangi ko faati hono kaado hono denon gede taw kadi gede denon ko toddide to bangi ko faati hono sukabe tawtarama dum hono jiagol gal kalfinangal to bangi ko faati suka e golle dum don sabi hono o betedo hono talibul sidamar ina wayno o wayi don o talibul sidahmed ina wayno o wayi don halde ko faati to bangi hono denon gede ko faati kaadon gonka tin non e olo saha inde ko faati hono gede sukabe hayotini to bangi ko faati gonka muen tawi non wonno koye fandu hala hono ay Al-Mourabitoun ko wete ko micro o wayi holi tan e odo saha to bangi ko faati denon gedde ko gede badde faari ko ko gede kadi jaari do yeso no handirti ten ton to bangi ko faati hono odon fannu e wiide hono jaakor kal kalfinangal to bangi ko faati golle e sukabe kala nyalawma ko faati to bangi hono fiidaabe refinodirte de covid-19 jaagorgal kaltinangal to bangi cellal ina hollita ɓesngu no hannitni ko ɗum ɗon saabi hono waktuji nogas nayyi heɓenodiɓe kolli hono neɗɗo goto ruttima e jomum tawi koto bangi ko faati refinodirte hono covid-19 yo allah yurmo mbo yaafomo kono kadi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeegomo ɓen ko fiiɗaɓe refi om kono kay capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo keeɓi cellal balli mumen ngam ni ruttade to bangi ko faati hono galleji mumen e wiide hono jagorgal kalfinagal to bangi e cellal ɗo e nder leydi Mauritanie jagorgal kalfinagal ko faati rendo e cukalel ɓe mbawi jaɓɓade hono kaɓirɗe kewɗe taw kaɓirɗe ɗon ko ballugol to bangi ko faati sukaɓe tawi ni ko sukaɓe e kala sahaji jogotoɓe hono ɗiɗon rafiji ɓe keeɓi hono ngal ɗon ballal ngam kadi galɗon ballal ko ballal ballgal fayida kalannoɗo inde hono ɓen addoɓe ballal ngal o wawi hol tan hono ɗum ɗo de ko hunde wande fayida ngam kadi jeeya koto bangi ko faati moƴƴinde ko faati hono gurdam to bangi ko faati sukaɓe e wiide kadi hono nelaɗo jeegorgal ngal ɗum ɗon ko kala sahaji ɗeɗo balle ina gara taw kadi balle ɗeɗon ko balle ɗe sukaɓe poti naftorade e kala sahaji to bangi ko faati hono fayidagal hono oɗon fannu ɗum ɗon kadi saabi hono ɓen ardiɓe to bangi ko faati hono nokku safrirde hôpital o kamine koye mumen mbawi holi tan ɗum ɗo ko hunde naftore kadi ɗum ɗo ko hunde wallore no hannirta ni yette
hono fedde noddirtende hono happa halfinane ko faate jaayinde ji keeri do e nder leydi Mauritanie kambe ne be baawi do wadde jonde taw kadi jonde don koto banje ko faate heblo godon koto banje ko faate hono kede kewdi tawini ko toddiide ko faate jaayinde en ko gilo to banje ko faate gonko mum ha yoti to banje ko faate sifaaji mum ardino hono odon nokku non hardino hono godon heblo ko hono on taw ko hono on gardiide ko faate hono de don fedde kanko ne o way hultu tan e o lo saha gele de mbawi rewde lawol ha joni ko Hussein wul meddo ko kango ardi ko faate fedde happande o way holtan ko faate darnde jaayndi yanke ko hunde mawnde tin non to bangi ko faate debbo taw non ko goddo bangi ko faate debbo jaayndi yanke be kalanno ko faate golle mum ha yottini to bangi ko faate sifaaji gere podde kadi yaarude yeso no handiti tin non to bangi ko faate hono odon do fannu jagurgal kal finangal to bangi ko faate hono leydele tubakoobe ko kalangal ko faate jokkondira hakkunde leydele tubakoobe leydele godde o wadi jillu makko to leydi mali ngam yaade ton beydudu ko faate jokkondiral hakkunde leydi mali e hono deedon fedde dum do saabi o do saha kadi won wiobe won ko addimo ton ko faate bangi o do saha ciinondiral wala kadi ciifondiral hakkunde leydi mali e leydi risi taw kadi ko fella yobe en wombe to leydi risi dum non e o saha hono leydi mali ina jogori ton neldudo ko ina jogori ton addude ko faate hono honinkobe taw ko leydi risi beedon non wagner en ko beedon ko kanyumene koy mumen ko fella yobe en ko non yogay leydel tubakoobe kanyumen de ina cali ko faate to bangi hono galdon nanodiral tir non to bangi ko faate leydi france ha yotini hono ben tawini ko to bangi ko faate oɗo saaha miijotoɓe to banggue ko faate hono ɗiɗon fannuji nde wonno ko leydi france ko honinkoye mum gonno toon ko noon e oɗo saaha e yoga yimɓe e kulati to banggue ko faate hono leydi mali de jogori addu toon ko ɓen fella yoɓe en gam ni wawde dardade mabɓe haɓade to banggue ko faate hono seɓɓatiɓe taw koto leydi e mali non tigi min jettimon no feewni jaggudo na Oumar Sidi Ba min gartamoni gardidi Kumpital kono to bangi ko faati batu waɗi to leydi New York ko faati to bangi hono gueɗe kewɗe tawtorama ɗum hono jagorgal kalfengal ko faati jokkodiral hakkunde leydi men e leydi lugode to bangi ko faati hono fedde happa haltanade ko faati jayndiji keeriɗi ɓe mbaɗi ɗo hono ko faati heblo to banggue ko faate jagorgal kalfinagal ko faate jokkodiral hakkunde leydi mum e leydi ndegol taw ko gonde wuro ko waɗi jillu to leydi e mali ko noon tiji min jettimon no feewni jaggudo na Oumar Sidi Ba tawɗon jeɓatno Kumpital e ɗemgal Pular min dokkimon fodore so Allah lom ɗo jaaɓi janggo jamma so mercredi nogas ɓay hojoma capantati taw hoɗo e Oumar Sidi Ba jaam to jaam gay jaam dakkunɗo yo Allah waɗa men jaam